assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine e gande kese, on calminama e kuuɓal. Yo jaam Allah e kisal ne mone dendagal wondi mono gonirɗon fof. Yo en calmini dendagal wonɓe dental diine e gande kese, en calmini goomu juɓɓudi, en calmini dendagal dente meɗen WhatsApp fof, hay gotal en goppani. En calmini ardiɓe juɓɓudi ɓe hono hoodere Pinal Ba, Di Haruna Ba, Ceerno Adam Ba, sen YouTube e Alhaji Moussa Yero Moussa Dia e gorko mbo aynaɓe leñol e diine e gande kese, gardugol Badama Dorel aynaɓe leñol. En calmini dental men Jama Alwali Bour ha Cakalle. En calmini dental meɗen goomu miijoji e MP3 Pulago, dental diine l'Islam Ferlo, gardugol Amiru Yahaya Kane, wittu diine ma ɗiɗi, wittu diine ma tati, wittu gandal goo. En calmini dendagal dente meɗen kadi dente fedde ɓamtare Seyyen, Seyuro Mola Seyyen Gabaɓe e dendagal ko taari ɗumen fof. En calmini dendagal wonɓe kadi e aynaɓe leñol, gardugol Badam Dorel e waldiɓe hono Babou Sambodiel, Dialal leñol Ba, Ceerno Djibi Diallo e Ceerno Abdoul Aziz Njim e kadi gorko baɗɗo fayida kadi kaalaw haalaji kadi guurɗi kadi dartiɗi kadi mbaɗo sensibilisé aynaɓe leñol. Yo Abdoul Aziz Njim, Ceerno Abdoul Aziz Njim a salminama weltanama. En calmini dendagal dente men fof. En calmini ƴogirde kabaruji e gardugol hoodere Pinal Ba e dente meɗen fof e gotal en goppani. Noon bisimilla moɗon e diine e gande kese. Hande yewtere men chronique meɗen e jejjitani kadi dental meɗen baɗgal fayida baɗgal barke hono dental pellital e gardugol Amadou Bara Ba. Yo e hande tigi rigui e yewtere meɗen yahata ko faati e Joomiraaɗo goto mawɗo takɗo ko mawni e cuuɗiɗo peeñƴo hono haalir inde makko e deftere makko seniide zahir e batin cuuɗiɗo peeñƴo e gotel e fof no jogui gollal muɗum no yiyo ina nemo ko suuɗi ko e ko feeñi ko e tigi rigui mbiɗen oɗo Joomiraaɗo takɗo ko mawni mawɗo takɗo ko mawni. Hande chronique men chronique science à 100%. ƴeewen gandanɗa hoorema e Joomiraaɗo ko tagui ko no way mawnude e hulɓinade e hawnade e ɗum kadi ko seeɗa e ko jiiɗen e golle makko. Ina wayno joni tulde ceenal walla plage ngara e nokku baɗɗo ceenal walla désert Sahara o fof ngara hen. Désert Sahara o no way hewde gabbe ceenal ni, ƴetta hen gabbel gotel ceenal suuta ngel dow ngel ɗo woni l'univers men o, woni galaxie men o, woni gandanɗa hoorema systéme solaire men o woni fof gabbel ngel gotel. ƴeew gabbe keddiɗe ɗe fof ƴeewa kañumen ene mbayni e won hen ɓurɗe gabbel ƴettuɗa ngel mawnude. Allah e gabbel ƴettuɗa ngel famɗude hay nanguir ɗum peɗeli ma ɗiɗi a wawa a takkina ɗum e feɗelu maɗa mbawa ɗum darde kono awa ɗum nangude Allah famɗude. Ɗum ɗon woni ko jiiɗen ko e gabbe ceenal keddiɗe désert Sahara ɗe fof e gabbe aduna ɗe fof. Ɗum ɗon gueɗel fof kadi ina jogui hono no aduna men ngo wayni, won diwan men o wayni, systéme solaire men o wayni. Donc Joomiraaɗo goto mawɗo takɗo ko suuɗi e ko feeñi, kanko kadi ko cuuɗiɗo ko peeñɗo holno suuɗiri hono feeñiri. En gandi ɗum ɗo architecte oɗo mahɗo ɗum ɗo e oɗo l'univers ko jiiɗen hen ko en jii kadi tine tuufeje muɗum ko mahri ɗum ko en jii en nemi e neni enen ken e preuve vivant woni ken gonga goɗɗo o woni enen yimɓe eɗen guuri eɗen jogui hakkillaji eɗen ñaama eɗen jara eɗen ñammina eɗen jarna eɗen mbaɗa effort eɗen waɗa technologie eɗen ndewmo kanko Joomiraaɗo eɗen gofamo. Donc ko cuuɗiɗo ko peeñƴo en jii nangue makko neni, leydi makko eɗen jaɓɓa hen, kuuɗi makko neni, hendu makko neni eɗen poofa eɗen gandi ɗum ɗo e koko feeñi. Yo woni ko suuɗi ko ɗum woni eɗen gandi omo woodi kadi amboni ɗo kono hoto woni en jiyatamo en mbawa yiidemo saabu c'est impossible jiyen sen jiinomo nden ustat guumen faade makko. Donc firti ko o feeñin o mbaadi makko no wayni o feeñinta ko o suuɗa ɗum ɗon kono holla meɗen golle ɗe ay golle ɗe en jiineni en mbiɗen Joomiraaɗo cuuɗiɗo peeñɗo mawɗo takɗo ko ɓuuri mawnude. Yo e ni woni kalten hande ko gueɗe mawɗe ɗe goɗɗani en tan mbiɗen ngel ɗo gabbil gotel leydi ngel koccuɗen e ngel ɗo gabbil e pamɗugol maggel no ngel way famdude gabbe goɗɗe keddiɗe e désert ɗe fof ɗum en ganda ɗum tawa ngel ɗo gabbil no woni jiiɗen hen ko ɗum woni puɗɗiɗen darde hen ko ƴeewe gabbe keddiɗe holko woni toon kadi. Yo joni noon e mbiɗen ko nangue men ngeɗo kañum jogui ɗo e ɓitanta men saaha meɗen, saaha jamma e ñalawma, saaha hitande, saaha gandanɗa hoorema e ko nandi hen e nduɗo lewru meɗen ɓetana meɗen ñalawmaji limiren lewru e nangue ɓetana men ñalawmaji limiren ɗum hitande sahaji waktuji no goodi. Ɗon waɗi ceeɗu, ɗon waɗi dabbude, waɗi ndungu, no waɗi demminare, no waɗi kawle e wonto aduna ngo fof woni to ala ɗum ɗon won nokkuji ɗi ngala ɗum kono noon ko sahagu nokku fof no jogui sahaji ɗiɗo Allah tari ko famɗi ko fof. Yo e ni woni Joomiraaɗo takɗo ngeɗo nangue en neldi ɗo photoje ɗe son daariɗe photo premiére ngo ma on jii ɗange ɗe no deggodiri ɗon ɗange jeetaɗi taariɗe systéme solaire men ɗeɗo woni bulyal oolal manggal ngal ɓurgal mawnude fof oolal ngal ɗon ko nangue ngue woni ɗon. ƴeewe mawnugol muɗum e wonde rewde hen ɓurde mawnude nde less o woni Jupiter e rewde hen wonde ko wayno Jawa nden ɗon woni Saturne. ɗeɗon woni géant gazeuse ɓurɗe mawnude ɗe. rewi hen ko wulere wotere no woodi ne wiye Neptune e wonde no woodi kadi wulere no wiye Uranus. so tawi tokko son nayon gotkon nan ga kon ɗon woni planète Mars e aduna men ngoɗo e Vénus e Mercure e ma poɗon noon ha parana jiyon ɗum woni comparaison ko ni woni gotel fof no ɓurdi gonngel ngel mawnude. yo enen jeeɗe nayon toko son ɓuuri kon
tokoson pamron kon enen kon ɗon goni planète tellurique ɗi gandanɗa hoorema baɗɗi leydi e neɗɗo wawi yaɓɓude leydi ndufalde hono ni ɗo leydi men gondi ɗo e aduna ndi yo joni noon mbiɗen nangue ngue enge mawni mawnugol ina daɗi wiyore e mawnugol ngol holno wayi mbaɗen comparé nangue hakkude muɗum e planète mercure ko ɗangel wotel planète ne ɓaadi nangue ngue 58 millions de kilomètres hakkude muɗum e nangue ngue eyo woni gandanɗa hoorema guel ɗo mercure nangue ngue ne ɓuuri ngel mawnude gandanɗa hoorema laabi 1.7 e ngel ɗon ɗangel nangue ngue ne ɓuuri ɗum mawnude laabi 1.7 surtout ko sa dañi hono maggel laabi 1.7 aɗa wawi wadde nder nangue to heƴe toon nangue men ngue eyo rewi hen ko Vénus hakkude muɗum e nangue ko 100 kilométre 108 millions de kilomètres hakkude muɗum e nangue Vénus wiyete ko funere leydi wiyete e Vénus nangue ngue ne ɓuuri ɗum mawnude 115 aɗa wawi ƴettude 115 ɗangre hono no Vénus ni mbaɗa ɗum nder nangue toon wawi toon heeƴe nangue ne wawi ɗum nawde nangue Allah ɓuuri mawnude nangue ɓuuri ɗum mawnude rewi hen ko aduna men ngo leydi ndiɗo ni gurɗen ɗo mawnugol muɗum il faut ƴetta 109 e aduna hono aduna men ngo mbaɗa ɗum darna ɗum no wawa fodde nangue ɗum ɗo no wawi ɗum nandude nder nangue to 109 aduna hono aduna men ngo no wawi heƴde nder nangue he 109 e rewi hen ko planète Mars aɗa wawi ƴettude 100 hono planète Mars nanna ɗum e nder nangue he nangue ɓuuri ɗum mawnude nangue ne wawi ɗum nawde e rewi hen ko Jupiter ko géant gazeuse kamne ko ɗangal manggal ngal gandanɗa ɓuuri ɗangue ɗe foof mawnude ɗangue kadi systéme solaire ɗe foof sa rendiɗe kanƴe foof kadi eɗe keeƴa e nder Jupiter aɗa wawi nandude e nder Jupiter e yoɗe mbawi toon heeƴi Allah e Jupiter mawnude e wulde e hewde sembe e way kono nangue yakorno wonde haytini e yo Jupiter ne nangue ne ɓuuri ɗum mawnude laabi 11 aɗa wawi ƴettude planète Jupiter o mawnude ni 11 muɗum kadi mbaɗa nder nangue to nangue ne wawi ɗum nawde Joomiraaɗo goto mawɗo takɗo kadi ko mawni ni woni e gara e Saturne e kañne laabi 12 muɗum no wawi heƴde e nder nangue woni planète mawɗo joguiɗo finnere mawde joguiɗo jaawe kelitine tuufeje ɗe gandanɗa hoorema mahiranoɗe ko heddino ko ɗum woni hirotode kala ko ɓaɗi ɗum moññat ɗum watta ɗum ndondi yaada e muɗum yirodo e muɗum haydara yaltata haydara ɓoccittako ɗon kala ko réussira ɗon ko noon waɗate yo jatta kay wattata hirlade annen ɗon yirloto woni machine muɗum woni ko wawi wonde foof hay soko ɗangre wonde ari ha ɗon ko ɗon feecoto wonto ndondi wonto condi o wadda yirlodade e ɗum ɗon woni Saturne wango jawe ngo ni woni 12 muɗum aɗa wawi waɗa ɗum nder nangue to heƴa toon rewi hen ko Neptune aɗa wawi dañde 27,2 taƴɗiɗeɓel e aɗa wawi ɗum wadde e nder nangue he nangue ne wawi ɗum nawde eyyi rewi hen ko Uranus aɗa wawi kadi ƴettude 27 muɗum 7 nanna ɗum kadi e nder nangue he nangue ne wawi ɗum nawde ɗum ko mawnugol nangue foti noon surtout ko ɗangue men ɗe foof systéme solaire o foof neɗɗo potini eɗe mbawi heƴde nangue he tawa nangue tinani ɗe keeƴi e nder muɗum ɗum ko mawnugol gandanɗa hoorema e ngueɗo nangue yo mbiɗen aduna ngo mbiɗen l'univers men o woni systéme solaire men o ko gabbel gotel nder gabbel ceenal e plage garɗa walla e désert Sahara o fof no fotiri ni hocca hen gabbel gotel ko noon fotata mawnude yo e nangue nguene ƴeewen joni kañum holko ɓuuri ɗum mawnude nangueji goɗɗi no goodi sen mbi nangue tan ɗum koko ɓadima ko gurɗa sera muɗum ko woni enen nangue men gue e sa woɗɗima noon wona hoodere e hoodere no woodi no wiye Aldebran goɗɗeki muɗum ko nangue hono nangue men gue ni goɗɗeki muɗum ko 65 année lumière dogat ɗum ko duuɓi 65 e mbiɗen ndeɗo hoodere wiyetende Aldebran ko 65 hitande lumière waɗata ɗum lumière noon dogdu muɗum e ko 300 ujunere kilométre par seconde firti ko yeru joni ɗo e so tawi no neɗɗo hande machine ngaji joguiɗen ɗi ɓurɗi yawde hande ɗi ɓurɗi kural yawde laabi gandanɗa hoorema 50 eɗi ɓuura kadi avion ɓurɗo yawde nder aduna he kadi jawendi muɗum e laabi gandanɗa hoorema e 50 e ɗin ɗon mbaɗata to e ndeɗo ɗangre ndeɗo hoodere wiyetende Aldebran mbaɗata ɗum ko duuɓi e 60 ujunere hitande e 65 ujunere hitande gandanɗa hoorema dogata ɗum firti guila aduna ngo tagano wawi ha joni tawa ɗum yottaki ɗon kono noon il faut mbaɗa ɗum pour mbawa yettuyade toon tawi ko machine ngaji joguiɗen ɗo lumiére no waɗa ɗum ko duuɓi 65 ko lumiére dogata ɗum ɗon nden ɗon Aldebran wiyetende Aldebran nde ɗo gandanɗa hoorema hoodere ene ɓuuri nangue men gue gandanɗa hoorema mawnude laabi 44 kayrene ay nangue men gue konde nangue kayrene kono noon kayre nden ɗon nangue ene ɓuuri nangue men gue mawnude laabi 44 ene ɓuuri ɗum kadi jalbude laabi 100 en ɓuura nangue men jalbude laabi 100 e aɗa wawi ƴettude nangue men gue fodde wonde 66 ujunere e 350 hono nangue men gue 86 350 nangue hono nangue men gue ɗo hono
mum kadi mbaɗa nder magge kangene aɗa wawi ɗum wadde nder toon mawnugol nden ɗon e hoodere wiyetende Aldebra wanere nangue men ngene ko nangue ngen ɗon nangue ko noon wayi eyo rewi hen ko wonde wi Antares kañne ko hoodere mawde hono nangue men ngeni ngen ɗon ene ɓuuri nangue men mawnude laabi 665 eyyi en ɓuuri nangue men ngue mawnude laabi 665 en ɓuuri nangue men ngue jalbude kadi e gandanɗa hoorema laabi ujunnaje sappo ko laabi ujunnaje sappo en ɓuuri nangue men ngue jalbude ƴeewa nangue men ngue jalbude ni laabi ujunnaje sappo ko ɓuuri ɗum jalbude kayre nden ɗon hoodere woni nden ngen ɗon nangue lumiére dogat ɗum ko duuɓi 550 eyyi ɗum ɗon daɗi wiyore so tawi aɗa winda ɗum gandanɗa hoorema pour kilométre uji muɗum aɗa wawi windude zéro ji ha aduna ngo fof heewa zéro ji tawa ata timminani eyo donc ni woni ngen ɗon nangue wiyetege Antares woni nden ɗon hoodere kamne ko nino mbiɗen ene ɓuuri nangue mawnude laabi 665 en ɓuuri ɗum jalbude laabi ujunere hakkude men e magge ko duuɓi 550 lumiére dogata ɗum ɗon goɗɗeki muɗum surtout kala ko wiya lumiére hankkadine natti wawde windorade e junggo eyi nden leelata ha ɓurta eyo e ɗum ɗon ko ngen ɗon nangue goɗɗeki muɗum kadi wonde ne woodi e Canis Majoris ɗum ne ko nangue hono nangue men ngeni ngen ɗo ina ɓuuri nangue men ngue mawnude laabi ujunnaje 360 nangue men ngue ɗo ngue ƴettanɗen ɗange men fof en lowa nder hen eɗen mbiya no mawni ene hulɓini ngeɗo nangue woni ndeɗo hoodere ina ɓuuri nangue men ngue mawnude laabi ujunnaje 360 kono ɓuuri nangue men ngue mawnude ndeɗon hoodere wiyetede Canis Majoris e mbiɗen ndeɗo hoodere wiyetede Canis Majoris e ngue woɗɗi men goɗɗugol ko ujunere e gandanɗa hoorema 420 année lumiére dogat ɗum ko gandanɗa hoorema ko ujunere e 420 e goɗɗeki muɗum eyo donc nden ne woɗɗi goɗɗugol noon ɓuuri no ɓurti ende ɓuuri nangue men ngue jalbude gandanɗa hoorema fodde wonde laabi 270 000 fois temedde ujunere capanɗe jeeɗiɗi ujunere laawol ene ɓuuri nangue men ngue jalbude ɗum ɗon e ɗa wawi ƴettude fodde wonde million ngaji tati hono nangue men ngue million ngaji tati mbimi lima goho ɗiɗi ha wona million ngaji tati nangue men ngue mbaɗa nder Canis Majoris nden ɗon ngen nangue Allah e muɗum mawnugol muɗum no ɓuuri no daɗi wiyore holi rewde nden kadi hoodere wonde ne wiye Betelgeuse nden hoodere hande woni jeeyande ɓurde labtude nder asman o e nden ɗon hakkude meɗen e muɗum ko 650 année lumiére woni lumiére dogata ɗum eyo il faut wona duuɓi 650 nden ɗon Betelgeuse scientifique en lourde mayre gueɗe kewɗe nden ɗon ina sikka wonde konde fusde konde nattude wonde konde fettude kono noon pour mbawen yiide pettugol mayre alay saago wona duuɓi 650 mbawen yiide pettugol mayre firti ko gila e jamanuji ɓooyi duuɓi 600 ɓennuɗi no wawi tawne fetti kono noon no wawi ɓooyata jiyen pettugol mayre ɓe mbi ala e nde suwa tawa fettude kono noon ene ɓeydo mawnude ene ñaama carburant mayre ene sikka wonde kono waɗoro supernova konde fettore sono fetti e spectaculaire muɗum woni mawnugol muɗum woni jalbugol muɗum ma aduna ngo ko weeyo ngo fof tin ɗum panda lebbi walla duuɓi ene woni rulde mawde jalbunde e nder weeyo he ina sikka ɗum ɗon wan noon sa yiiɗo hunde joni tawi goɗɗeki muɗum ko duuɓi 100 ujunnaje andu wonde ñande jiiɗa ɗum de wonko jiiɗa ɗon ko ñande hen ko ɗum jiiɗa ɗum koko ɓenni ma won duuɓi ɗin ɗon jiiɗa ɗum wanno wona ñande hen ɗum woodi firti ko nde wawi ɗo fusde ne wawi ɗo wonde fusde gila duuɓi jawtuɗi taw en tinani wonde ne fusi kono noon eɗen jiya nde wanno lumiére o suwa taw yettaɗen ko fusi ko suwa yettaɗen en tawa eyo woni Betelgeuse ndeɗo nden ɗon ene ɓuuri e nangue men ngue mawnude laabi 1400 fois ene ɓuuri nangue men ngue ɗo mawnude Betelgeuse sa jolama aɗa wawi ƴettude fodde wonde 100 000 woni gandanɗa hoorema 100 ujunere nangue hono nangue men ngue 100 ujunere mbimi nangue hono nangue men ngue e mbaɗa ɗum nder mayre ne wawi ɗum nawde kayre noon ne ɓuuri nangue men ngue mawnude donc firti ko jomiraɗo goto tagɗo mawɗo tagɗo ko mawni e cuuɗiɗo kadi peñɗo o holliri ko suuɗi ko o holliri ko feeñi ko yo donc ko ɗum ɗo wonno yewtere meɗen hannde e hollude wonde e l'univers meɗen o weeyo men ngoɗo e systéme solaire men o e ko woɗɗi kadi ko ɓuri ɗum woɗɗude e ɗiɗo nangueji goɗɗuɗi kadi nangue men ngue jeten ɗon wuuli eɗen goyto nge wuuli ngue won million ngaji nangueji goɗɗi no ɓuuri ngue mawnude e kadi jomiraɗo tagui ɗum ɗo foof e mbiɗen e ndeɗo taggore nde jiiɗen ɗo ko seeɗa jiiɗen hen e dokken yiru tan désert Sahara o fof no fotiri ni walla camion maɗa ceenal gadda camion ceenal juppa ɗum ƴetta hen gabbil gotel e daara ɗum nangga ɗum e fiɗin ma ɗeɓata ɗum nanggude daara ɗum ko ɗum ɗo woni ko kaalaɗo ko ɗum ko seeɗa tan ko jiiɗen hen ko ɗum ɗon woni ɗo kono ɗon ƴeew gabbe keddiɗe ko gabbil foof duuɓi milliard uji awa ɗum yiidude awa ɗum andidde e gandanɗa hoorema ɗum ɗo fof golle jomiraɗo donc il faut yimɓe ganden e wonde jomiraɗo o tagui neɗɗo o tagui ɗum o rokki ɗum gandal o rokki ɗum matiére yo wat transformé matiére o yo waw ɓeydade andudemo e famdemo à travers de gollal ngal o gollingal ɗum kadi sa yi ɗum kadi no moƴƴima ɓeydo famde mbiɗen scientifique neɗɗo jiyowo gandanɗama ganduɗo wiye philosophe e ganduɗo weeyo ganduɗo ko jomiraɗo tagui ko hunde ko wirniti guite muɗum ko wirnitaki woni guite yimɓe so tawi on ɗon ko malaɗo ko jogorɗo malede on ɗon foti ko gandanɗa hoorema ɓeydade hulde jomiraɗo so andi oɗo architecte mawɗo mahɗo ɗum ɗo wona bolle puyɗe kadi ɗum ɗo gandanɗa hoorema ko seeɗa o yii hen ko kadi heddi kodi nan toon ha heewi kadi ɗo e duuɓi milliard uji kadi yiyata ko kadi andata ko kadi ko seeɗa andate hen en mbaɗi duuɓi ujunnaji million ngaji ɗen hannde
hande aduna meɗen on taw ganduɗen ko gabbil gotel leydi ganduɗen hen taw ko jomiraɗo waɗani en ko kono noon gabbe ke jiɗɗen nan ɗon kadi ne paadi kadi waɗe découverte yo ma woɓɓe ngar kadi jiiya ɗum ɗon kadi ganda ɗum ɗon yo donc bandiraɓe on calminama beltanama diine e gande kese en beltanima kadi yimɓe fof joloɓe ko ɗum ɗon chronique men science hande yo on calminama beltanama bisimilla moɗon. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.